أنني بسم الله يا أيها الناس إيه مودن غونغول لمك أنتم الفقراء كأنن تنغوني هذا جنب إلى الله فيودي الله إكلا الحالي دون غون دافو أدا جوغي حاجة الله سادني جودي أدا سوكلي بسم سادني بسم أسوكلي تشلال سادني تشلال أسوكلي غورنا أنكو نت كلا دو تولي داو كو تشوغدا الله الله نون الله خصال ما يدا أنتم الفقراء أنن غوني واس أواوا ألبدها باسا وند باس والله الله هو الغني الله وني مثلا من غندرا كو جونديني دو تاغو موم الحميد جتا دو غول بمعنى ايها الناس انتم اسد الخلق اونن بودي ساتده تاغورنde iftigaran kata jingol wahtiyajan ila allah fi anfusikum anani de endar koye mun wa iyalikum e koreji mun wa amwalikum e jawdele mun fi ma yu'radu lakum min sa'ir al umuri e ko arnate e modon dendangal fi kuuj fala ghina lakum inda anhu tarfatu ayni ala e mon bawde deje fodde majango yitere taw Allah ala umma haaj taw ala Allah haaj hay goto wawa dedde fodde dagande yitere taw ala Allah haaj wawa won ala bawdo joodade fodde majango yitere taw ala ko ala Allah haaj wala aqalla wana ko burdum famdude min zalik wa min huna qawlu siddiq radiyallahu anhu sayyidina Abu Bakr Siddiq man arafa nafsahu arafa rabbahu kalama Allah andin dum hoore mum Allah andin ma hoore mum so Allah andinima hoore ma tan andal Allah so Allah andinima hoore ma ngene ganduda hoore ma fota andal Allah dum kam jew hoore ma tan ha ganda sa andi hoore ma tan andi Allah kala donkudo andude hoore mum wa andude Allah oy man arafa nafsahu bil faqri sa andi hoore ma an ka bas ala ko jogi hayda ne dala ko jogi sa dañi jawdi biiden ala biddo sa dañi biddo ala cellal sa dañi cellal ala ngurdam an ka ala ko jogi da kala ko jogi da wonko cogluda an dek ka basdo biite basdo ko kala ko jogida e aduna wonko cogluda kadi ko jiida neddo albi fof wonko sogli jaa neddo wiye ko galo taw mo hada labdam walla ko galo o mo hada nyamde maaro ko monde jebet walla ko galo monde tasum so rena ki so nyami ko safi o may taw ala mo foti aldude ande kay ngudo gal ka en halti akidi woni galo ko Allah mo wana Allah fo wana galo ko basdo bete fam Sayyidina Abu Bakr wi so tawi a andiri hoore ma ka basdo wo zulli a andi hoore ma ka koy wal ajzi sa andi hoore ma ka donkudo wal maskanati a andi hoore ma ka miskino aywa arafa rabbahu bil ghina wa andira jomma ko galo wa andira jomma ko teddudo wa andira jomma ko katando wa andira jomma ko timmu den ganda Allah kanyum ala ko ronki ayo man arafa nafsahu arafa rabbahu in yasa Allah wi so welama yuzhibkum wana wa on wa yati bi khalqin jadid so on kollimo do joni sabata odon fof o wara on hala bon o adda tago heso pul o wada do ala ko pannanta wa ma zalika wananiyum ala Allah alla bi azizin nasat wala taziru rondo ta ko waziratun fittandu wizra bakkad ukhra fittandu wondu ay fittandu wotur wawa ronda nadi neddo bakkad mum on ala aduna biide mi do ronana bakkam mo fof fini baba neddo wiyata ko bodo so tawi bodo jogi gedal to Allah yawmal qiyamah so wonko Allah rokkimi bodo yigi tefan dema dum ne ko ma ko denala dum ne kadi ko denala ene firto ko denala non ne wonana wasa wonde denala jox denala dal holna kita bi mi neddo biide no ronana bakkam ma fof fini dire ko gollu ko moj so tawi wonko Allah rokkimi yawmal qiyamah den e dum kam ne won kono hoto juul hoto or ko min defani ma aljanna asemti so wi mun asemti ko nelaado hudi ana wawata dum wa in tad'u so tawi fitanu noddi muhqalatun ewa bakkar ilahim liha fewde rondade bakkar o ko fitanu wi en rondo bakkar la yuhmal minhu shay'un wawa rondade nay tus walaw kana haysu anani de mo noddi o za qurba hayso laati ko malluti do makko noddudo o hayso ko bandi ko ba makko walla ko bi ko wi non o wi wawa innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum ay jertinto kulata ko ben be ganduda be ene kula jom bil ghaibi ibirna mo ganda so tawi wirni man hula Allah on don jertinorto wa aqamus salati nibe julde ndumi hen wa man tazakka on mo laabi e kefir fa inna ma tazakka li nafsihi ko laabi ko koy mako artata wa ila Allah ko fewde Allah al masir woni ruttorde fa yajzi bil amali fil akhir golle non joboyte ko laakara ala ga golle jabetaake ga golle ko laakarata do ko lasma ay genali do ko sahay sa fof meltida hello ha to
to woni gele de do sa ho pettal malika walla wamre en walla furande en kono ko haqiqo o ko la khat ma jeen ton do sirani fe pettal malika no kaso tonko dubi temedi di burdum pettal malika kaso tonko burdum dubi ujunaaji di kaso tonko burdum sewarde e pettal malika de wonnon malika effectivement wonta ran ne rentim wa ma yastabil a'ma wal basiru fotondirta gumdo e jiyowo fotondirta kefere e juldo fotondirani wala zulumatu wala nuru nibbe e annoraji fotondirani wala dhillu wala al haruru ubri e nguleki fotondirani ko goto wa ma yastawi al ahya'u wala al amwat fotondirani wurbe e maybe wana goto fo de ko julbe hefere fo patani inna allaha allah yusmi'u man yasha'u allah woni nanno mo wela nannude o jabono dum wona juldo wa ma anta wanani an bi musmi'in adawabi nannude man fil quburi ben baybe maybe tawi ara nannude nana nana o wi awawa kefere nanata in anta wanani an muhammadu illa nazirun so wana ka jertino tan halan be tan sebe belabe bada se bela be jodo inna minen arsalnaka bil haqq min nelima e gonga bashiran ka beltinowo e kala notido mon ada beltino dum e nadde aljanna wa naziran ka jertinowo kala jeddudo e nadde jeygol wa in min ummatin ala lenyol yo lenyol illa khala fiha so wana bennino e mumen nazirun mo ene jertina kala lenyol bennunongol won jertinowo benni wa in yukazzibuka so makkana be pennima an nelar allah faqad kazzaba allazina fennina ben min qablihim adinabe ja'atuhum addanina rusuluhum nelabe mabbe bil bayyinati hujjaji bangudi o bil zuburi e defte ibrahima o bil kitabil muniri e defte de ganda ko nurdude tawreta e linjila fasbir kama sabaru munbe munirnoni kambe ne munyi anne muntan summa khatul ladina istaqaldum min nangi ben kafaru yeddunobe sabu pennugol mumen jew fa kayfa kana holno laturi nakiri jeddugolam wattande mum jewno way alam tara bela anda anna allah allah anzala minas samaa'i kanko woni jippinde ummade asman ma andiyam allawi fa akhrajna bihi min jaltiniri sabu ndiyam dana samaratin besnoje de ganduda mukhtalifan alwanuha ina lutondiri mbadiji men de ko bulaji de ko baleje de ko bodeje o minal jibali kaaje de ne kadi ene hen kadi judadun laabi di ganda bidun daneji o humrun kadi e kaaje bodeje mukhtalifun alwanuha ina lutondiri masalan mbadiji mum wa gharabibu ene kaaje kadi sudun baleje kadi de ganda kewde didi baleji wa minan nasi ene yimbe kadi waddawa bi en dabeje kadi wal an'ami ene maraji kadi ene hen kadi mukhtalifun alwanuhu ko lutondiri mbadiji mum bele yimbe fo nan bele dabeje fo nan ko nonta Allah wi ko nonta wi wana yimbe fo nandaade dabeje fo nandaade ne maraji fo nandaade besnoje fo nandaade Allah wi inna ma yakhsha Allah ay ko buri wawde hulde Allah min ibadihi e jiyabe mum al ulama ko andu buri wawde hulde Allah ko gandu ma ganda hunde ne kula sa anda hunde wana sama anda hunde no huldata dum sayi Abubakar Siddiq wiya kanyum buri fo hulde Allah ko addani mo dum at burde mo yimbe fo andude Allah o buri yimbe fo andude Allah ko dum addani burde yimbe fo hulde Allah o wi anna khasiyata Allah shartu hal ilmu wal ma'rifatu bihi sharti hulde Allah ko gandal e andude Allah faman ishtaddat ma'rifatuhu li rabbih kala mo satti gandugol mum Allah jo anani kana akhshahum lahu kanyum burata hulde Allah walida warada fil hadith elad Allah sallallahu alaihi wasallam wi ana akhshakum lillahi onon pop min buri on hulde Allah wa ataqakum lahu min buri on reyantade Allah anani bimi min buri on hulde Allah min buri on reyantade Allah ina la Allah kay an buri en andude Allah burden andude Allah non buri en hulde Allah Allah sab ay lam kala burdo ballade lam buri hulde wadde déserteji won ay an joni yaadem do Amerique joni nawa dentité debbo dum mama kono festo dudduni kono ministère sousa waddi dum nde wonno en andi luwa nde so jaggama tampat sabu o lollat an joni sa jaggama yaltata hay radio yaltata e télé kono kala ne ministère nabi passeport debbo nabi visa debbo fay Amerique so nangam aduna o fotinat ministère leydi kaari addi leydi kaari passeport debbo lol wade journaluji e fodde dubine halte an non hay goto tinata hay aniya tinata hay sa jaggama moftere tan so boyi nawte dande wonna be jaggino ka bocco
anda nangete ko ganduɗo mo anda kay ɗum woni innama yakhsha allaha min ibadihi l ulama ene jangire noon innama yakhsha llahu min ibadihi l ulamaa ene jangire noon paama ɗum ɗum woni maana mum nden firata innama ya'zumu llaha min al innama ya'zumu llaha yu'azzimu llaha min al ibadi al ulama'u ɓuri wawde mawninde Allah e jeyaɓe fof walla innama yu'azzimu llahu min al ibadi al ulamaa Allah ɓuri wawde mawninde e jeyaɓe mum ko anduɓe nden noon pirta ayo nden noon pirta ayo so tawi o rafi o wi hol pourquoi ɗum wadde Allah ɓuri wawde mawninde e jeyaɓe ko anduɓe holko woni sababu mum o wi li kawnihim a'rafa an-nasi bi rabbihim sabu ɓurde ɓe andude yimɓe ɓe Allah Allah ɓuri mawninde ɓe kamɓen wa atqalahum kamɓe ɓuri rentade Allah fal wajibu ala an-nasi ta'zimuhum wadde nden wadɗo yimɓe ɓe mawninde ɓe wahtiramuhum e hormade ɓe iktida'an billahi ta'ala sabu ñemtinde Allah fa inna Allah akhbara annahu yu'azzimuhum wa yajulluhum Allah ene haalana ene mawnini ɓe ene teddini ɓe wadde ene teddinan ɗum woni maana o innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama so tawi yoyi noon inna allaha Allah noon azizun ko polɗo e laamu makko ghafurun jafatoɗo bakkatuji jiyaɓe makko inna alladhina yatluna ɓen ɓe enen dursito kitaballahi deftere Allah ɓe enen dursito qur'ana wa aqamu salata enen ñiiɓe julde goppani wa anfaqu ene nafqi mimma razaqnahum ko min garzigini ɗumen ko ene nafqa hen sirrane sunde wa alaniyatan e cuuɗidi ɓe yarjuna ɓeede ene jorti tijaratan julagu ganduɗa lanta buura ngu halkotako Allah wi ngun julagu noon Allah wediri noon ko li yuwaffiyahum pour Allah timminana ɓe ujurahum jobdiji mabɓe ñande yawmal qiyamati wa yazidahum Allah ɓeydana ɓe min fadlihi e ɓural mum innahu Allah ghafurun kanko woni jafotoɗo bakkatuji mabɓe shakur mantowo ɗoftaje maɓɓe walladi awhayna ilayka min alkitabi o wi nden hunde ne min mbahi fewde ma an Muhammadu e qur'ana wal haqqu nden hunde ko gonga musaddiqan lima bayna yadayhi e de qur'ana o ende gonɗini defte gadiɗo nde inna allaha Allah bi ibadihi inna allaha Allah basirun ko jiyowo anna Allah la khabirun ko kumpitiɗo basirun jiyowo bi ibadihi e jiyaɓe mum omo andi yimɓe ɓe nder mumen hono no andi boba humma awrathana Allah wi min dokki alkitaba qur'ana Allah wi min dontini qur'ana o leñol ma annelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam min dontini be qur'ana o min dontini be qur'ana o be ndewra ɗum Allah o wi sanani noon awrathana alkitaba alladhina istafayna Allah wi min dontini qur'ana amen e jiyaɓe amen ɓe min ɓuri suɓade istafayna min ibadina ɓe min ɓuri suɓade e jiyaɓe amen ɓen gon noon leñol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fa minhum ene leñol nelaɗo Allah noon zalimun li nafsihi tonɓe koye mumen gollata ko moƴƴi mbaɗa tan koko boni ene mbaɗa ɗon ko moƴƴi cetta kono ko boni ɓuri hewde ene leñol nelaɗo Allah waɓe noon gollata tan koko moƴƴi koko boni tan ene mbaɗa ko moƴƴi kono ko serar sahaji arata kono ko leñol nelaɗo Allah non ɓe jeeya wo minhum ene leñol nelaɗo Allah kadi mugu tasidun ɓe ganduɗa ene kakidi ene golla ko boni kono noon ko golli ko moƴƴi ɓuri hewde kono noon ene mbaɗa ko boni kam wo minhum ene mabɓe kadi sabiqun bil khairati ɓe ganduɗa ko adiɓe moƴƴereji meeɗa wadde ko boni tan aslan bi iznillahi yamirore Allah zalika ngol ɗo dontingol deftere Allah wi huwal fadlul kabir ɗum woni ɓural mangal ay ɗeɗo jannatu adinin ay aljanna ñiɓɗo yadkhuluna ha ɗeɗo pelle tati fof ko natoɓe eɓe naata hen ay leñol nelaɗo Allah waɗoɓe ko boni ɓuri hewde e ko mbaɗi ko moƴƴi ɓe e waɗoɓe ko boni kono ene mbaɗa ko moƴƴi ɓe eɓe meeɗani wadde ko boni ɓe fof ko aljanna fayi tawde koye leñol nelaɗo Allah jeeya fof ko aljanna fof maɓe naata faami ni ko Allah waɗata aljanna kamɓe jeeyi ɓe natat ɓe naata baba o wi dontingol ngu deftere nde noon foti a reeni qur'ana o fof walla woni hen ko ndenɗa foti a reeni fofof foti won ken cimoje ɗe mbawɗa hen an kay ko ya janggo qur'ana no foti fof
qur'ana fayide mum wana rende nde ala ko feewirde sabu deftere nde kala peewirdo qur'ana ko on Allah haldata ɗo wana denɗo nde o ko peewirɗo nde o sa renide a feewirani nde ala ko nafanma so wana nde nannuma jeygol ala ko nafanma fama ɗum o wi fa minhum zalimun li nafsihi mo ganduɗa bakkar mum ɓuuri hewde baraji mum wal muktasidu man ghalabat hasanatu ala sayyiati o wi ko mo ganduɗa baraji mum ɓuuri hewde e bakkatuji mum e mo bakkatuji mum ɓuuri hewde e baraji mum sabiqu man la taga aminhu sayyi'atun aslan biyete sabiqun bil khairati ko mo ganduɗa meeɗa wadde hay hunde ko boni hay goto rasulu sallallahu alaihi wasallam omo faccira en qaya o wi sabiquna sabiqun o wi leñolal ngol kala mo meeɗani wadde hen ko boni o wi o sabiqun ko dadɗo ala keftoro ɗum so wona annabi walla sahaba hay gor wa hettade ɓe to banggue moƴƴere to Allah o wi muktasiduna najin o wi baɗowo ko boni kono ko waɗi ko moƴƴi ko ɓuuri hewde on ko daɗowo wa zalimuna mawfurun lahu mo ganduɗa tonjo amen o hooli on baɗowo bakkat ene waɗa ko baraji kono no hewani bakkat mum ɓuuri hewde baraji mum Allah ma yafom ɓeɗo foof ko aljanna payi taade koye leñol nelaɗo Allah yo Allah waɗa en e leñol makko mbeten naata aljanna enen aɗen ko alake baraji men ɗi gonten Allah wi soɓe naati aljanna yuhallawna fiha ɓe cuɗe to aljanna to ɓe cuɗire to min asawire jawe min zahabin kange o lu'lu an e kange lu'lu tafaɗo o libasuhum ɓorneteri mabɓe fiha to aljanna harirun ko comcini mbiyeni so ɓe naati aljanna haɓe pewnitima wa qalu ɓe mbiya alhamdulillahi dendagal jettoɗe godani Allah alladi on Allah adhaba anna ittanɗo min alhasana sunnu dendagal mum inna rabbana joomi amen la ghafurun ko jafatoɗo bakkatuji shakurun mantowo nde anani dewe a wi so tawi ɓe naati aljanna ha go fof fewnitima hankanti climatiseur uji kuɓɓama go fof hankanti ajjima e caali mum aljanna hankanti mbiya alhamdulillah hankanti jettoɗe godani Allah gaddi kadi aɗa yanana yaltata en kono sa suwa yaade kam a daƴƴat tan aɗa suwa anduɗo dañƴa koma sa denko yima noon aljanna lelima e masalaji climatiseur ji ene hankanti musique ni jima aɗa heeɗo on saaha jetta Allah toon musique woni noon en jangguino mo ñanden musique toon woni alladi on Allah a hallana jippinɗon daral mugamati galle ñiɓirde min fadlihi ko sabu ɓuural makko noon sa Allah nannima aljanna kam ko sabu ɓuural mum wona sabu tinnare ma an sa rewama kam an ala a yata ko dow ko makko woni heewi kaalisi nan ɗon ɓiɗɗo nan ɗon debbo nan ɗon iblisa nan ɗon aduna nan ɗon fof enen didduma an goto ɗum ka so Allah yantani en an a hawrani hen koma Allah yanta hen de kaalis ko seyɗani ɓiɗɗo ko seyɗani debbo ko seyɗani aduna ko seyɗani seyɗani ko seyɗani ɓe fof ko an goto diddata ɓe kay so nanguima so Allah jaaɓi a ɓiltata ɗum kay so Allah yantani hen feere ma bon ɗum noon so tawi jomum naati aljanna wiya mi yetti Allah alladi on a hallana jippinɗo min daral muqamati galle ñiɓirde min fadlihi sabu ɓuural mum la yamassuna fiha heɓata min e nder aljanna he nasabun ko wiyete tampere wala yamassuna fiha lugubun memata min ko wiyete toon anani de donkugol ala toon hankadi ala ko min donkata walladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ko yedduɓe lahum ne wonɓe ɓen naaru jahannama jeygol ne wiyeni Allah wi la yubda alayhim e baratake toon to lahara so ɓe naati jeygol jomum mayata anani de ɗum woni faya mutu sakko ɓe maaya balɗe mabɓe gasata faya mutu sakko ɓe maaya ɓe pofto wala yukhaffafu anhum ɓe koyfinantake min adabiha e lefte jeygol fodde dagande yitere kazalika Allah wi no min juɓirini ni ɓeɗo hefere ɓe natɓe jeygol ɓe poftata ni najzi min joɓirta kulla kafurin kala mo ganduɗa ko jeddunoɗo Allah ni min joɓirta ɗum ko hum kamɓe natɓe jeygol fiha e jeygol he yastarikhuna e ɓe pamnoɓe mbi e woyi heeli o woyi heeli o ɓe gona wiide noon ɓe gona wiide feere amen de boni minen de min dañi bone kono noon gasata ɓe gona wullude daaɗe dow e ɓe goya kono noon hay goto nanata bojji ɗi kam hay goto nde wonno to ɓe goni toon woɗi o wi noon inna ba'da ahli nnari yukhaffafu anhu wiyama noon won yimɓe natɓe jeygol ene koyfinane lette ko wayno abi ɗalibin en abou lahabin en lima warada anna rasulallahi sallllahu alih w sallam tasfa'a fi abi ɗalibin fa nuqila min dahda'in min narin wiyama kanko abou ɗalibin nenoɗo nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam ha maayi o
biinoɗo nelaɗo hay hunde yettotako mo o hay hunde mematamo o nde wonno o wonano julɗo alay sago o nata jeygol wona kono noon nelaɗo ñaganimamo mo Allah Allah egginamo nder to étage biyeteɗo gonɗo less o Allah egginamo to o waɗane paɗe omo yaara e jeygol he yagali min huma noon dimagahu ay paɗe ɗe so ɓonimade ngandi makko wona e fattude kono ɗum taw ko poftinaɗo seeɗa mbimo ɓornota paɗe ɗe omo yaɓɓa e jeygol he ngandi ndi ne fattano barme fatirte ngandi wona e fattirde noon kono noon ko poftinaɗo seeɗa ɓe kay wayata noon ɓe tefanaka ɓe kay hay goto andado mbayata en kay o warada anna aba lahabin yusqa fi nuqrati ibahamihi ma'un kulli laylati isnayni li itqihi jariyatu huwaybatu hina basharatuhu bi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam abu lahabin bamum nela sallallahu alaihi wasallam mo jiidi e bamum baba o wiyama kanko ne jamma jofde altine fof omo yarneɗo e nduɗo feɗendu ɗo o waɗaneɗo guddel omo yarda ɗum ndiyam seeɗa e nder jeygol he o yarda ɗum dihal seeɗa pour holko addani o dañji ɗum jamma mo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jibinano omo jogino korɗo no wiye Huwaybatu ari habrimo wimo Aminatu dey jibini joni o wino o wi ko woni o wi ɓiɗɗo gorko wiyami rimɗinimo saabu weltade mo ñande nelaɗo Allah jibinanode on jamma kala de altine arti omo rokkeɗo ɓulel ndiyam seeɗa o wona yarde e nder jeygol he o natta aljanna kono mo yardi halkal kam hadi wonade aljanna ko gongnan nelaɗo ndeke so gongni nelaɗo natanno de ndeke gonɗinde nelaɗo tan woni ko ɓuuri sirde ko mbimi wona moƴƴo jibindema siri ko wonde moƴƴo siiri ko wonde moƴƴo wona moƴƴo jibinde nde ɓuri hulɓinade ko bonɗo wonde bonɗo so moƴƴo jibinima woni bonɗo ala ko nafanma sa woni moƴƴo bamma woni bonɗo ala ko bonnantuma hayda an kay moƴƴuta babam ko boɗejo nenam ko boɗejo mi wamba ɓe mbi yalla wajjande hoore mum sa haarino hanki a haarani hande wona fanma hanki de mi haari ni hande no batta feere ko kaara ɓuuri sirde babam ko karnoɗo yalla haarde tan ɓe naata jeygol ngol eɓe ngulla ɓe mbiya feere boni ɓe mbiya rabbana joomi amen akhrijina yaltin min e jeygol he na'mal salihan beele min golla golle moƴƴe gayre alladi taw wona ɗen golle kunna na'maluɗe min gollanno aha Allah ɓe mbiya Allah yaltin min jeygol min paata aduna min golla golle moƴƴe ɗe min gollano joni Allah wiya ɓe i awalam no ammirkum beele min gurnano on maano on waktu yatazakkaru fihi ene micco hen man tazakkara mo ene micco beele mi wurnanoma waktu mo aɗa anda Allah wa ja'akumun naziru nelaɗo arino e ma holko jaabiɗamo fazuqu Allah wi ɓe meeɗe ay ɗum ɗo ko meeɗen famali zalimina alana hefereɓe min nasirin kaɗowo let inna Allah alimu ghaibi Allah woni ganduɗo ko wirni as-samawati asamanuji wal ardi e leydi innahu Allah alimun kanko woni ganduɗo bi zati suduri ko wone ɓer walladi kanko woni on ja'alakum badɗo on khala'ifa onon goni lomtiɓe fil ardi e leydi faman kafara kala e mon mo yeddi fa alayhi kufruhu ko yeddi ko jaayiya mum koye mum artata wala yazidul kafirina ɓeydata hefereɓe noon kufruhum jeddugol mumen inda rabbihim to joom illa maktan so wona tikkere wala yazidul kafirina ɓeydata hefereɓe kufruhum jeddugol mumen to Allah illa khasaran so wona perte kul wiɓe ara aytum kabre kam suraka akum alladhina jalangeji mon ɗin tad'una ɗi ndewoton min dunillahi ko wona Allah mbiɗon ko rendidiɓe Allah aruni kabre kam kamɓene maada khalaqu holkoɓe tagi min al ardi e leydi wona mbiɗon koɓe Allah iso neɗo woni Allah kay wodata ko waɗi kamɓene holkoɓe mbaɗi am lahum shirkun walla ene woode ni ɓe jeyal wondude e Allah fis samawati asamanuji nde Allah waɗata asaman nde eɓe kemnanno ɗum ɓakke am ataynahum kitaban walla kamɓe ɓeeɗo heefereɓe wiyeɓe Allah goɗɗo no woodi ko wona Allah min dokkuɓe deftere ko hum kamɓe ala bayinate eɓe hujja min e koɓe kalata ko won deftere nde ɓe jangi ɓe jiiɗum hen bal ɗaccuni in yaidu zalimuna fodanta heefereɓe ba'duhum yoga mumen ba'dan yoga illa gururan so wona komte inna Allah noon yumsiku samawati Allah woni jogitiɗo asaman wal arda Allah woni jogitiɗo leydi an tazula hade majji iwde place uji majji Allah jogiti leydi hade iwde place mum Allah jogiti asaman hade iwde place mum ko Allah jogi hay goto jaga in jeew asaman ayi palal
wana huɓere ma joni so tawi wine ene oño seeɗa wana addata calɗi ɗum goɗa e wadde aɗa toka i asaman won meɗɗo wadde noon Allah wi kañum jeggi yo asaman no wayyaji wala in zalata Allah wi wallahi asaman o so dirti walla leydi ndi so dirti ɗo woni ɗo wallahi in amsaka huma ala bawɗo jogitade ɗi min ahadina goto min baadihi ko wana Allah hay goto wawa jaggude asaman so wana Allah innahu Allah kana o serani haliman ko munjo gafuran jafotoɗo wa aqsamu kamɓe hefereɓe ɓe gondi billahi ɗo Allah jahada aymanihim kamɓe makkanaɓe ɓe gondino ka tudi gondoje mabbe holko be ngoni be mbila in ja'ahum nazirun wallahi so tawi jertinowo are mabbe la yakununna mabbe laato ahada kambe buri fewde min ihdal umami goto e leƴƴi masalan anani leƴƴi goto e yahudiyankobe kambe bura dum fewde walla annasara en kambe bura dum fewde andi annasara en bi kanyum buri fewde aduna fof yahudiyankobe mi kerecieji e catholiqueɓe mbi kanyum buri aduna fof fewde makkana be minen so min dañi annabi minen burata be fewde ƴeew falamma ja'ahum nazirun nde jeertinowo arno e mabɓe nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ma zadahum ɓeydani ɓe gargol nelaaɗo Allah illa nufuran so wona woɗɗude masalan peewal Allah istikbaran fil ardi sabu mawnikinagol e leydi tan sabu mawnikinade ɓe leydi ɓen anani de ɗum de ɓe mbaɗiri noon Allah yi wa makara seyyi'i e golle bonɗe ko e golle bonɗe sabu mawnikinade e golle bonɗe ɗum ɓe jeddiri nelaaɗo Allah wala yahibu filtota ko noon makru golle asayyi bonde illa bi ahlihi so wana e joomum en golle bonde kandi tan koy golluɓe ko boni aha fa hal yanzuruna be pandaki kambe non illa sunnatal awwalina so wana sunna adinobe be dum tan falan tajida ajogorani dañante li sunnatillahi wanande sunna Allah tabdilan gostirgol walan tajida ajogorani dañante li sunnatillahi wanande sunna Allah tahwilan baylugol awalam yasiru bele kambe be do hudaade bele be jahani fil ardi elidi fa yanzuru be nar kayfa kana holno latori aqibatu wattande allazina no ben min qablihim adinobe be wa kanu ben latinoma ashadda minhum quwwatan ben burnobe sattude sembeji min kalkino ben e pennugol nelat wa ma kana Allah non siforat li yujizahu en runkina min shay'in hunde ay hunde runkinta Allah fi samawati asmanuji wala fil ardi wana leydi ala ko runkinta Allah andani ko woni asman andani e ko woni leydi innahu Allah kana sera aliman ko gandudo gede pop gadiran katanbe hen Allah wi walaw yu'akhidu Allahu an-nasa sannatan Allah ene jaggiranno yimbe bima kasabu sabu ko paggirno e bonandeji so tawi Allah jaggiri yimbe ko paggiti e bonandeji ma taraka o woppata ala zahariha e dow leydi he min dabbatin e daba so Allah jaggiri yimbe bonan so Allah jaggiri yimbe bonne daagu mumen Allah jaggiri yimbe hudede mumen o woppata daba e leydi he Allahu an-nas so tawi Allah nangirino yimbe be bima kasabu ko paggiti e goofidi bonandeji di mbaden di so Allah teftino men mayde ngerjata en ma taraka woppata ala zahariha e dow leydi he min dabbatin e daba walakin ko woni yu'akhiruhum o man nemnabe ila ajalin musamman halajal innangal fa idha jaa ajaluhum so tawi ari lajal mabbe fa inna Allah kana serani basiran ko jiyo bi ibadi e jiyabe makko fa yujazihim kanko woni jobowobe ala a'malihim e golleji mabbe bi ihabatil mu'minina wa igabil kafirin e barjidde julbe e lettude hefere suratu yasin simore nde ko non wiyete non simore nde wiyete o wi simore nde hadiseje kewde nana e mayre hadiseje kewde nana e simore he ene hen kongol nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi iqra'u ala mawtakum jange yasin e dow maybe mon ومنها ما من ميت يقرأ عليه ياسين إلا هون الله عليه ووي على مايدو ولا على مايو أبدا مو قرآن ياسين جنجي إموم سوانا الله هوي فينا نمو مايد مكو
ومنها من قرأ ياسين في ليلة ابتغاء وجه الله غفر الله ما في تلك الليلة غفره الله وبيستوي نتو جنجي ياسين سبو دبود الله تن أدني مجنجود ياسين ما الله يافبو اون جم ومنها إن لكل شيء قلبا وقلب القرآن ياسين ونفون جي برد القرآن ننكو ياسين أنني من قرأ ياسين كتب الله له بها قراءة القرآن 10 مرات كلام جنجي ياسين قوتل الله ويننا مسبكو جنجي كو لا بسبو ياسين ومنها إن في القرآن لسورة سمور واترنا القرآن تشفع لقارئها إن تفعل جنغو ولي وتغفر لمستمعها إن إمسنا نو كدينا والدين ياسين نون دبيته ende wiyata tawretu muammima e mbi ko woni muammima o wi ende humna na joomum masalan mo jere aduna ende duncana joomum kulhul ila akhara ende wiya kadi dafi'atu ende wiya qadiyatu e mbi hol ko dum firtata o wi tadfa an sahibiha kullu su'in ende dunyana joomum kala bonande wa taqdilaha kullu hajatin lahu kullu hajatin ende humtana neddo o kala haji wiyama kala jangudo yasin sahande fini Allah rakamo be liya nyalawma makko ha hira sa jangi kadi yasin e jamma Allah rukumani wo jamma o hapina e Jafar wi kala mo tani anani abi Jafar o wi kala mo tawi berne mum ene yori mo dañi berne mum yornde yo winda yasin o winda kala gendugel o windira ko wete Jafarani o yara dum Allah ni itana mo berne yonde sa jangi yasin jamma aljuma pina Allah yafima o wi kala mo naati goble naada genale de tan janguda yasin kala maydo gonnon don e lepte ma Allah hulfinan dum nyande hen lepte de Allah windana mo baraji wo fodde wonbe don e der ganale be Allah windan mo kanko jangudo yasin o baraji fodde kewal wonbe don e der ganale be dum heewide ma to o wi korko goto ne wiye Yahya ibnu Kathir bun abi Kathir o balagani anna man qara'a surata yasin laylan lam yazal fi farhin hatta yusbih o wi yettimamami kala jangudo yasin e jamma o serata o mo welti hawfina so jangi yasin do fini o serata e weltara hira o wi halani kam dum do jarri bi dum ne heewi yasin ne faytan o pamerta suratu yasin makkiya aje ko cabande jeerteedi bismillahir rahmanir rahim bismillah ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah yasin Allahu a'lam bi muradihi bihi Allah andi mo yani mo ede karfeje wal qur'anil hakim mi wondiri qur'ana mo ganda ko nyenyaado joddo maanaaji innaka an muhammad laminal mursalin wallahi ko ine la be jeeda ala siradin te aday lawol mustaqimin gol ganduda ko ngol de wonno ko hefere be bi alasta mursalan be bi awana nela Allah wi alaka nela servine be feni qur'ana non tanzilal azizir rahim qur'ana tanzilal azizir rahim sayalam bianon ala ko banna sayalam karim biya tanzilul azizur rahim tanzilul azizur rahim tanzilal azizir rahim then sawi tanzila بمعنى أمده تنزيلا مبودا مانتا cippinaande al azizi poldo e laamu mum arrahimi jurmotodo modo manta nen wana fi'ilu o e fa'ilu o wana mamtama so woni mubtada biya tanzilu ko ni selli ala hen ko nyayi on belda fo biya qur'ana nyawata weba Allah wiinde jippori ko li tunzira mbere jeertinira qawman yimbe be ganda ma unzira jeertinanoka aba'uhum babirabe mumen wa hum kambe ghafiluna kebe weltindinobe galimanako ha ben don bira ya jeertin lagada haqqal qawlu wallahi wadima kongol ala aksarihim ko heewi e mabbe wa hum kambe la yu'minuna ben wana gondinobe inna min ja'alna min badi fi a'naqihim edade mabbe aghlalan ko wete lullu ha ko wete
wiyama aya o jippi koye abi jahlin goto e huɗaɓe emo wondi e woɓɓe ɗiɗo bani mahzumina en abou jahali wondi wi la in ra'a muhammadan yusalli la yarda khanna ra'sahu bi hajari abou jahali wi wodiri allah so yi muhammadu ene juula ma helir hoore muɗum hayre nde ma helir hoore nelaɗo allah hayre nde o yi nelaɗo ene juula noon o ƴetti hayre pour o weddo nelaɗo allah nde o joofiji nelaɗo allah tan jungo ngo rutti faata e dande makko hayre nde takki e juuɗe he o ronki yo ya nde o rutti to yimɓe makko ɓe o haalani ɗumen ko yi ko goɗɗo o wiyete ko walidu ibnul mughirata on ɗon wi ana arda khuraso an ka kulɗo reedu min mami heɗoy hoore makko o anne ari tawi omo juula anani dey tawi no wonirno ni o ummaki ɗon onne wumi ronki masalan yiide hay goto ene nana eɓe kaala kono yiyataɓe anani rutti fewde yimɓe muɗum haɓe noddimo o ronki yiide ɓe noddimo goɗɗo wi onon kawni onon kuli deedi min mami yami heloya hoore nde ƴetti hayre tan fayi toon welliti anani de fayi to nelaɗo allah ɓe tinani tan ne yara gaɗa haɗalde tan ha waɗe leydi toon tan fekkori ɓe mbi ko woni o wi woyi heede o wonko jiimi ne malli momin jiimi ɗon kala haldi mawdi ene dillina laati mum mi meeɗa yiide kala haldi foti ni mawnude mi wondiri laata e uzza somi ɓallinoma nde mani ñamannomi allah jippini oɗa aya wi ennano minen ja'alna fi a'naqihim min mbaɗi e daɗe mabɓe aglalan ko wiyete lulluɗe anani ko hum kamɓe anani de fa hum muqmahuna walla lullude de fahiya juude de ene dendina ilal adqani fewde e koobe ene rendina e koobe de habba fa hum kambe muqmahuna kebe bamtaabe koyebe kani ko be bamtube koye mabbe be kattenta listinde koye de wa ja'alna allawi min bayni aydihim to yeso mabbe saddan anani enen biyata uddode be nanata wa bin khalfihim min badi caggal mabbe se be naati jeygol saddan ko wiyete uddode be nanata fa aghshaynahum min kippibe fa hum kambe anani min bompilibe fa hum la yubsiruna be ngona yiyod be jiyata katabe biaje bunir foti non alayhim mabbe anzartahum foti a jertinibe am lam tunziruhum walla a jertinanibe la yu'minuna be ngona gomdinobe inma tunziru ay ko nafata jertingol man ittaba az-zikra ko on dewdo qur'ana wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi huli alla ibirnal fabashshirhu on kan weltinir dum bi maghfiratin kafrangal wa ajrin jobdi karimin teddun inna no minen nahanu ko ta'kid nuhiyil mauta minen goni wurtinobe ma wa naktubu minen goni windobe alwal he ma qaddamu ko be gardinno e gurdam mabbe ko moƴƴi hen e ko wordi hen pour be jobe dum wa atharahum e kala nyemtindobe anani de ko sa wadi ko moƴƴi a nyemtinama kadi baraji ma min bindan sa wadi ko boni kadi a nyemtinama ne ko non wana man sanna sannatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah non ne kay man sanna sannatan sayyi'atan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah sa fuddi ko boni kala nyemtindoma e den bonande ada jogi bakka sa fuddi ko moƴƴi kala nyemtindoma e den moƴƴere jogi baraji e ko nyemtinada ko kay dum wa atharahum e kala nyemtindobe arabe caggal mabbe wa kullu shay'in kala hunde yo hunde allawi ahsaynahu min tongidum fi imamin e deftere mubinin feñ deftere lawhul mahfuz wadrib lahum wadanbe masalan tindol ashabal qaryati yimbe wurone wiye indakiya wuro wiyete non wuro wiyete indakiya afami ngon wuro haalambe tindol mum wiyama wuro ngo woni ko to rom wuro ngo wadi ko tataji mawdi tataji di ko kaaji anani wuro ngo woni ko hakkunde kaaji anani dey wuro ngo ko 12 kilometre go wiyete ko indakiya 12 kilometre mawnugol wuro ngo ko don tolli ko gase qissa o isa rasul isa ibn maryam alayhi salam ba'atha rasulayn umedina nelabe dido hawari yankobe ila ahli indakiya feewde wuro indakiya ismu ahadihima inde goto mabbe sadiqun goddo wiyete ko masduq non be mbiyete o ko gomdudo o ko gomdino falamma qarabande be malli min al madinati wuro ngora ayabe ngi saksan neddo yara gonaymatin lahu ena ayna dammirun mum seeda ko huwa non wiyete ko habibun najjar
on woni joom yasin fa sallama alayhi ɓe calminim fa qala cheikhu lahuma mawɗo gaynako o wi holi onon man antuma holi onon fa qala rasula isa alayhi salatu wassalam ɓe mbi minen ko isa mo jam e kisal wone mum o on neli min e wuro mon he nad'ukum min ibadati al awthani ila ibadati arrahmani yo min noddu on woppude jalangeji fewde rewde hinirante min anani mele min goppa jalangeji goppon jalangeji ndewon Allah fa qala ama'akuma ayatun o wi wonɓe gonduɗon oɗon jogui hawnide qala na'am ɓe mbi aha emin jogui kay nasfil marida wa nubril akmaha emin cellina mo sellani anani dey emin cellina kadi jibidinaɗo e mum ha watta haalde emin cellina kadi jibidinaɗo e baras ha sella bi isnillahi noon wa zalika karamatan lahuma wa mu'jizatan li nabiyihima o wi ɗum ɗo ko teddugal mabɓe e hawnide annabi nelɗoɓe hono isa li annahu lamma arsalahuma ayyadahuma bi mu'jizatihi nde o nelimo kanko isa o neliɓe o ƴetti kawniɗe makko ɓe woodi ko tottiɓe hen qala cheikhu ɓiɗɗo nayejo gaynako o wi inna li ibnan maridan munzu sinin mboɗo jogui ɓiɗɗo o gila jibina tan sellani nan leli tan kala façon docteur e kala façon lekki e kala bindowo aya waɗi kurtu hamin tampi min donki yo sellu nan ɗon jogoy ko mayde joni noon oran mbiɗon ɗoɗon cellina gareji hen toon fanɗa ɓe mbimo fanɗalik bina nan zour haalahu an yihen min gi alhaali makko fa ata bihi o addi masalan cukalel ngel sellani ngel fa masaha ibnahu ɓe mbimi cukalel ngel fa qama fil waqt tan ngel ummi ɗon e ɗon ngel wi gueɗ ngel dari ngel wi kes ngel wayno wana kangel ni fa fasal khabaru cukalel fatta e wuro kala pottuɗo e cukalel wuro tan wi i bara wana ɓi kaari wi ko cukalon ɗiɗon ngari ɗo cellini kam haala ka satte wuro he wo sufi wa safa Allahu ala aydihima kathiran minan marda o wi noon Allah ñaawi cellal e juuɗe mabɓe e ko heewi e ñawnoɓe wuro he goto selli wa kana lahum malikun ya'budu al asnama eɓe jogui lamɗo nana e wuro he ene rewa jalangeji ismuhu andiqa noon wiyete on noddiɓe wi nani alhaali mabɓe wuro he noddiɓe galle muɗum wi hol onon ɓe mbi minen ko min nelaɓe isa o wi holko garduɗon ɗo ko mbatton ɗo ɓe mbi emin nodduma ummade e rewde ko wona ko nanata yiyata ndewa danowo jiyowo o mbi oɗon jogui Allah mo wona allaɓe amen ɓe mbi aha gonnuɗoma o wonni allaɓe mabɓe o woni Allah o wi ummeɗe ɗon hamin dara alhaali moɗon taw hamin ƴeewa on ma hamin ƴeewa so felde warde on walla woppon nde ɓe gummi yimɓe ndewe mabɓe nanguiɓe piiɓe ɓoggi temedere ko hen fof ɓoggi temedere mbaɗi ɓe e kaso ndeɓe penna ɓe piya ɓe mbaɗa e kaso isa neli goɗɗo ene wiya sam'uno safi neli yo ar caggal mabɓe ƴeewa alhaali mabɓe koɓe gone dow mum to nde sam'una are wuuro he naati wuuro ngo ene maski hankanti fayi to galle lamɗo wondini liggotoɓe lamɗo wondini ɗumen tan haɓe cikki koye mabɓe o jeeya pour omo yiɗi humpitade sukaɓe sokaɓe alhaali mum omo wonde mabɓe omo gollida e mabɓe kala koɓe mbaɗa omo waɗa ha haala ka noon ɓe jettini ɗum lamɗo o ɓe mbi won gonɗo ɗo koye amen woni kala ko mbaɗɗen ene waɗa kala ko jiɗɗen ene waɗa lamɗo o noddimo noon teddinimo wela gongol makko ɗon eɓe jewtira kanko e lamɗo o wonti conseil ministre mum kala nde o wela omo haalda e lamɗo ha waɗi ñalawma goto mo yewtude e lamɗo o wi lamɗo o min de wonko nanni wuuro he o wi holɗum o wi mi nani a sokiɗo sukaɓe ɗiɗo e nder kasoma he kanko e mabɓe gondino e kono noon lamɗo kam anda ɗum o wi wonmi nani sukaɓe ɗiɗo aɗa sokiɓe ɗo henne piiɗaɓe o wi nde ɓe nodduma ya ar e ko wona diine ma a haalde mabɓe ha nanɗa konngol mabɓe o wi hakke am tikkande ɓe ni mi ronko namdade ɓe ɗum o wi min noon kam wona noon jiirumi min jinmi ko noddaɓe ɗo ƴeewen keɓe jahara e dow mum haɓe gandini keɓe jahara ko wona kay neɗɗo hen soke tan ala ko waɗi lamɗo o yaltiniɓe kaso ɓe gari ɓe ndere yeeso mum eɓe gandi Sam'un ne andi ɓe Sam'un ne wonde lamɗo o Sam'un o wi he sukaɓe hol neɗɗon ɗo en mbi nelimin ɗo ko Allah tagɗo kala hunde o mo ganduɗa dendidiɗo alana ɗum Sam'un wi he cifoɗemo soɗon cifo kadi oɗon junne en mbi on ɗon ko gollowo ko wela ñawowo ko yiɗi tawde ko ɗum mbiɗon Sam'un wi he hol hawni nde joguiɗon en mbi holko jiɗɗon lamɗo o addoye cukalel
ene jogi ɗum cukalel ngel ala giti ala hoore ala yeeso ala hay hunde tan ala tiinde fof ko muula udda ala juuɗe ala koyɗe ko ande tan enen foofa kono ala ko woodani kala ko waɗata neɗɗo ala e mum kala ko wiyete neɗɗo wona nofru wona yitere wona hinere wona hunuko wona hoore ala fof ko wode mum muula uddata lamɗo jibin ɗum tan wi ɓe nguundo ɓe gadda ɓe butti yeeso sukaɓe o wi so tawi Allah mon o ene wawi wattude oɗo neɗɗo bismillah mi jaɓom hankandi kamɓe sukaɓe eɓe janga eɓe duwo eɓe janga eɓe duwo Sam'un ene jangira seese ɗo jodde lamɗo tinan tan ha gite ha place gite dari ɓe ƴeewi ɓakke ɗiɗi ɓe mbaɗi noon comme morle ni ene mbiyata buluji no buluji ni ɓe ƴetti hen ɓakkere wota ɓe mbaɗi ɗo bul ɓe ƴetti bul ɓe mbaɗi tan bul tan gite gone wadde ni tan gite putti ni tan hunu ko yalti kine jalti lamɗo haala Sam'un wimo sa ñaaginoma Allah ɓe maɓe ha mbaɗiri ni no Allah ɓeɗo waɗiri ni nden ma dañ teddungal Allah ɓe maɓe daña teddungal lamɗo o heɓɓiti wi Sam'un an kam aɗa andi a majjani Allah men ɓe ndewɗen ɓe hay coɗɗum mbawa nanata jiyata lorlata nafata nde wonno Sam'un ne re'ade makko to jaleŋeji to ene juulen lollukino haɓe cikkoydin maɓe woni ta wona hen lamɗo wi nelaɓe so tawi Allah mon o mo ndewaton o ene hattani wurtinde mayɗo min gonɗinamo min gonɗinma e mbi Allah amen o ene hattani kala hunde ala ko ronki lamɗo o wi won mayɗo goto nanɗo fodde balɗe 7 ko Ibnu Dahaqan wiyete min goppimo ɗo min gubbanimo min mbi ko bamma ko ɗanniɗo min mbi ko ha bamma ko arta fodde balɗe 7 no mon ɗo leeli te o watti lubde min jiɗi so tawi Allah mon o ne wawi wurtindemo gurtinonmo ha bamma ko arta ɓe mbi Allah men de ala ko ɗonki ɓe gona ñagade Allah Sam'un ne ñaago Allah less kamɓe ɓe ñaago Allah dow ha ɓoya tan mayɗo waɗi gueɗ tan dari mayɗo wi mi maayi fodde balɗe 7 komi kefeero gonnomi mi nannama caali 7 jeygol caali 7 mboɗo renti noon ko gonɗon dow mum hoɗi son mbawi gomni walla cekke jogo on asaman o mi yi domal asaman uddirama jimi noon gorko joɗɗo yeeso omo tefana ɓeɗo tato oɗo Sam'un gonɗo e ma an lamɗo e ɓeɗo ɗiɗo kamɓe gondi so mbawi jaɓon Allah walla cekke jogo on ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna isa ruhullahi kasi wa kalimatu fata ajabal malik lamɗo hawa nde Sam'un andi hankanti lamɗo ɗum ɗo battine muɗum Sam'un felliti haalandemo koye hade dow mum wiyama noon lamɗo gonɗini Allah ɗo wonde ɓe gonɗini Allah woɗɓe jeddi a faami haala ka yene ye Habibou Najjar yimɓe mbine mbaraɓe haala ka yene ye Habibou Najjar to wuro to on ari no doga ene haalnaɓe ɗum woni id arsalna ilayhim tumani min nele maɓɓe ithnayni ɗiɗo fa kazzabuhuma ɓe penni ɗiɗo ɓe fa azzazna min teddiniri bi salisin walla min cembiniri bi salisin tataɓijo min gaddi tataɓijo en te ɗiɗo ɓe fa qalu ɓe mbi innanu minen ilaykum fewde mon mursaluna ko min nelaɓe qalum ɓe mbi ma antum wanani onon illa basarum mithluna so wona ko on ɓandiyankoɓe no min mbayni tan ko noon mbaɗon wa ma anzala arrahmanu min shay'in ala ko Allah jippini hay hunde in antum wanani onon illa takdibuna so wana ko on fenoɓe qalu ɓe mbi rabbuna joomi amen ya'lamu omo andi innanu minen ilaykum fewde mon la mursaluna ko min nelaɓe wa ma alayna waɗɗaki amen illa al balagu so wana jettingol almubinu peñgol qalu ɓe mbi innanu minen tadayyarna bikum e min kiitini on ni kila garɗon tawa arani la illam tantahu wallahi so on kattani ko kalaton ko lanarjumannakum mamin beddo on kaaƴ wala yamassannakum ma heb on minna ummorade amen azabun lefte alimun mus qalu ɓe mbi ɗa'irukum kiite mon ma'akum koye mon gondi a in zukkirtum beele so on mbajorama qur'ana so on mbajama yo on kul Allah mbiyen yimɓe ko hiita bal ɗaccuni antum onon qawmun ko on yimɓe musrifuna ɓe enen jawta ko dagi
tagi fewde e keferu wa ja'atan ari min aqsa to buri woddude al madinati wuro ari toon rajulun gorko biyeteɗo habibu bun najjar yasa omo doga kala o wi ya qawmi e yimbam ittabi'ul mursalina ndewe nelaɓe koy koni ittabi'u ndewe malla yas'alukum ajran mo ganduɗa ñagota ko on jobdi e ko nela ko tewo hum muhtaduna ko ɓe fewɓe malla yas'alukum ajran wa hum muhtaduna andi mursalu kanko muhtadun wonata neɗɗo kam wawa wande nelaɗo taw wona pewɗo ɗum wiyete idnab sa nani ko maani yankoɓe mbiyete idnab ko ɗum ɗo ittabi'ul mursalina ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun mo ñaagake hay hunde nelaɗo mo ñaagake hay hunde kay ko pewɗo ɗum kay maaro ko ha welata kam muhtadu oɗo ala ɗo place o ala place nelaɗo kay wonata tan ko pewɗo mbimi e yo anne koye mabɓe jeeyɗa anta ala dinihim faqala o wiɓe wa maliya minne ko heɓimi la a abudu ndemi rewata alladina on faɗarani tagɗomi holko haɗatami rewde on wo ilayhi koye makko turja'una duttet ɗon so on ma yi o yoɓa on golle mon a attahidu beele mi jogitto min dunihi ko wona kanko alihatan mo ene rewe in yuridini rrahmanu bi durrin so tawi arrahmanu allah so muuyi am lor la tugni nafata anni ga am shafa'atuhum tefore mumen jalengeji ɗi so tawi allah muuyi am bona noon ko mbawi mbawa shay'an haytus wala yunqizuni mbawa dandudemi innino min idan somi rewi ko wona allah e nde kam mami andu la fi dalalin koye majjere mo binin feeñ innino min kay amantu min kay mi gonɗini bi rabbikum jomman fasma'uni keɗe ɗe kongolam ko kalmi ko jeeɓe ɗum ɓe piimo kaaje o may nde ɓe piyatamo nde omo wiya allahumma hadi qawmi jomam fewnu yimɓam eɓe piyamo kaaje mo wiye e allah ya fewnu yimɓe fiyoɓe mi kaaje ɓe wa qila harraquhu won wiɓe alaɓe cummo wa ja'aluhu ɓe mbaɗimo fi suwaril madinati e tataji wuro ngo wa qabruhu fi suwari inɗakiya qabri makko nanay tataji masalan in wuro ngo wa qila wiyama ala wana noon nasaruhu bil minshari ɓe ndisidimo ko riis hatta kharaja min bayni rijlayhi tuggude hoore ɓe ndisa ha yaltiri kayɗe o fecci mi ande yani ga nde ande yani ga allah boni ɓen boni golle fa wallahi ma kharajat ruhuhu mi wondiri allah ruhu makko yaltani illa fil jannati so wana taw onati aljanna nde o mayata tawma nder aljanna de ɓe gone risdemo tan malayka sastimo eɓe ndisa tewtan kanko o yehi aljanna ko goƴƴi eɓe ndisa tewta nde wonno koye ɓe ɓaccoɗe ɓe cikkata kanko ɓe ndisata a faami ɗon de heddiɓe ɓe tato ɓe wiyama ɓe mbari ɗumen ɓe ƴetti ɓe beddi ɗumen e woyndu ɓe beddi ɗumen e woyndu kañumen ɓe isa nelnoɓe ɗum woni noon qila wiyanama nde o mayata udkhulil jannata naat aljanna wa qila dakhalaha hayyan won wiɓe o naati aljanna on wuuri qala o wi yaha leyta qawmi hana ni no yimɓam ya'lamuna enen gandi bima ghafara li rabbi ko jomam yaforimi ko hanino eɓe gandi ko allah yaforimi wa ja'alani Allah de waɗi kam min al mukramina koye teddinaɓe jeeyani wa ma anzalna ala qawmihi sadakallahu al-azim fatiha salat al-fatihi malik yawmiddin